Muhammadu Habibu an woni ɓurdi andal nulaɗo cuɓaɗo ɓurnaɗo tagle annabijo. Muhammadu Habibu an woni ɓurdi andal nulaɗo cuɓaɗo ɓurnaɗo tagle annabijo. Ɗiɗaɗo am tilimɗo tedduɗo teddinaɗo, Muhammadu Habibu an woni hokkodaɗo nulaɗo cuɓaɗo ɓurnaɗo tagle yo andinaɗo. Mi yotti mi do'i yeso ma ya annabijo, mi yotti mi do'i yeso ma ya annabijo. Ya Allah am deweteɗo goto a jawmirawo, teniɗo am ɗowtanteɗo a warjirowo, ɓangiɗo bo bawɗo doggitirteɗo a hoddirowo. A muñi mi nasta les ɓawdi maako annabijo, a muñi mi nasti les ɓawdi maako annabijo. Ya Rabbi am jaɓanam mi lelo ya jawmo andal, sahabo en wi'ino wiiti o ɓurdi andal. To ƴamɓe ɓe jaabo Allah e an woni ɓurdi andal. Mi yerdi mi seydi mi sappanima annabijo, mi yerdi mi seydi mi sappanima annabijo. Jemmare nde mi yewtete ko mi hirtorino, ɓernde nde am nde huushi hoti de jenginino. Mi wala mi mumna mi hafta ɗoyɗi ka ekkitino, ngam ɓernde nde waywa bege maya annabijo, ɓernde nde waywa bege maya annabijo. Mi jeftoyi ɗarewol bongol yuspirowol, mi hosoyi bindirgol lamgol windirowol. Mi yolli mi luggi mi suplorima jawmujengol, haqiqa ka yidde ma hesɗitiya annabijo, haqiqa ka yidde ma hesɗitiya annabijo. Ande ɗe gaybuji laati hujjanu languma, ko suuɗi ko wangi fuu wirnanayma e andema. Ko laatino ardino liɗo maɗa yo andinima, ko heedino yeeso fuu wirnanayma annabijo, ko heedino yeeso fuu wirnanayma annabijo. Kaseje tati nder ilmu gaybu amoɗiɗiɗe, gaybuji ɗi hokkaje yaaɓe Allah a eri diɗi, ɗi herani annaboyen nulaɓe a eri diɗi. Sedi maɗa bo special a heranaya annabijo, sedi maɗa bo special a heranaya annabijo. Gaybuji ɗi alamu zarra hawtani duniya, gaybuji ɗi barzahu ha ko dukkani lahira. Wala ko adulli sai ko herani jawmirawo, qiyama hisabu aljanna yite annabijo, qiyama hisabu aljanna yite annabijo. Halami halika woɓɓe kam baka hayɗiniɓe, nasibo waddi ngam maɓɓa kunduɗe hayɗinoɓe. Habaruji o hokki ɗi himɓe laatuɓe ardunoɓe, e ko warata e yeeso ha dukki darngal annabijo, e ko warata e yeeso ha dukki darngal annabijo. Misalu bo seɗɗa mi wadda ngam ni mi tigga hujja, ashara mubashirina bil jannati laati hujja. Gaggaji ɗi makka e faɗɗete e badar ma hujja, ka tabiti a gonɗi jagorɗo am ya annabijo, ka tabiti a gonɗi jagorɗo am ya annabijo. Nasaraku futuhat ko heedi yeeso a wangini, fatku makka e rum ha e farisa yaman a wangini. Shamu e Magdis Bagdadu Egypt a andini, waɗi
fe'i agonɗuɗo gonɗinaɗo annabijo jaɗi fe'i agonɗuɗo gonɗinaɗo annabijo Sayyida Fatima somdi ɗum yakeji muɗum awi ɗum ta suna nden bo wallina ɓernde muɗum lebbi tati tan luttani ngendam muɗum ngam tawtete ton sare jannata ya annabijo ngam tawtete ton sare jannata ya annabijo nde ɓe ƴamnoye roɓe ma moyjo artata eggitago juta jungo a sifri ɗum kañum artata eggitago Sayyida Zainaba kañum artata eggitago non bo falati agonɗo iya annabijo non bo falati agonɗo iya annabijo duuɓi khilafa capanɗe tati a wangini ko tokkata ɓawo ɗum laamu dondonu wangini ɓataɓe waftarɓe tokka laama wangini nden khilafa golorta agonɗina ya annabijo khilafa golorta agonɗina ya annabijo tinaji ɗi ɓawo a wangini no ɗi mbarata amma rubin yasin a seinori ɗum shahadata nokku hasidata non bo yeso ko nyamata agonɗi mi lorti mi sappanima annabijo agonɗi mi lorti mi sappanima annabijo Sayyidi Ali a tindini to nyoyɓe ɗum awi ɓe bugatu kamɓe hawtata tonya ɗum waftarɓe ɓe yite nge hawiya seydinta ɗum non bo falati min seydo iya annabijo non bo falati min seydo iya annabijo Hasan e Husaini a tindini no ɓe gorrata Sayyidi Hasan kam hisnan julɓe mbarotiral Sayyidi Husain nokku Karbala seydata non fabolati agonɗo iya annabijo non fabolati agonɗo iya annabijo Sayyidi Umar e Sayyidi Usmanu en arti a hiti ɓe latoyiɓe shahidi en dow Uhudu a hiti min famoyiɓe shahidi en non boni lati agonɗina ya annabijo Muhammadu Habibu an woni ɓurdi andal nulaɗo cuɓaɗo ɓurnaɗo takle annabijo yandere darangal daga ummungal hadaroɗe mun a tindini raya tan moyjo fuu bo e yake mun ulniɗi e hayɗiniɗi billaji e nder mum wala ko a acci ma a lutti annabijo wala ko a acci ma a lutti annabijo bakonta bo darangal a tindini bo ko ardata alimti alamaji bukki bukki ko ardata pamari e mawɗi a tindini no ɗi mbarata ɓurna pamari ka yotti min seydo iya annabijo ɓurna pamari ka yotti min seydo iya annabijo zamanuru ndu hande ko fe'oyi fu ba wetoyi ko a arti a hiti fu laaɓi tasba to wetoyi haliji ɗi himɓe kuuɗe billaji fu wangoyi a arti a barri a waggini ya annabijo a arti a barri a waggini ya annabijo bermaji mi limta seɗɗa ngam ni mi findinora yo ɗiɗo fulata kakkiliɗo ngam faydora yo fako ɗume hotana gonijo Allah mo fadora bo nanga kosɗe ma ainur rahmatiya annabijo nanga kosɗe ma ainur rahmatiya annabijo ɓurduɓe lesdam kamɓe ardata ummata doñoɓe ɗuɗa pewe en ardana ummata gonga kuyo tampa pewe jala caka ummata nder ɓiɓɓe siyasa min yiɗi ɗum annabijo nder
be siyasa miryiɗum annabijo daknuki ɗum ko har mi fuɗuɗa ha ummata har minki ko Allah dakni bo ɗuɗa ha ummata fiki caca e nyamki riba yowamo ya ummata ndaka e banki min seedo yiya annabijo ndaka e banki min seedo yiya annabijo tare yo jinnaroɓe dawrana worɓe mum torare bo jinna ɓiɓɓe dawrana saro mum sakitiɓe yolaka ndellano ya ardiɓe mum yidde duniya bo fanta min seedo yiya annabijo yidde duniya bo fanta min seedo yiya annabijo jogoɓe amana ludda seɗɗa nder ummata adilahu e jogiki alkawal usta e ummata saka habaru e dow ko andana seyda ko andana ha social media min yi'i ɗum annabijo ha social media min yi'i ɗum annabijo wikkere njenu luɗu fuwamo ya ummata warki hoore e tawye mudu gishu caga ummata jahili en famɗa ande en modana ummata bahiti ka yotti min seedo yiya annabijo bahiti ka yotti min seedo yiya annabijo fulɓe bo lesta tokka yahudu nasara en roɓe bo sura surta en ronduɓe tekke en eɓe dajja ɓe ndala ɓe saka bononda nder men wala ko yi'aka min seedo yiya annabijo wala ko yi'aka min seedo yiya annabijo kawtal hoore caka julɓe kadi famɗoya en ɗam jinna sompota aka ɓe ɗuɗoya hokke e faccam e saɗirmaji fu ɗuɗoya mayar leɗe fuju ado maji min goni annabijo mayar leɗe fuju ado maji min goni annabijo dawle bo fesa fesina ɗuɗa ha duniya ande bo fesa fesina ɗuɗa ha duniya bindirgol saka sakina huɓida duniya kadi ɗum woni computer internet ya annabijo kadi ɗum woni computer internet ya annabijo julirɗe bo fauna faunina ɗuɗa ha duniya nyiɓale bo towɗe non ɗuɗa ha duniya geloɗi bo jawɗi fauniɗi taroya duniya ka wangi e mota e ko nandi ɗiya annabijo ka wangi e mota e ko nandi ɗiya annabijo wakkati ramma rammita bamna mumnita jahale bo yawa yawɗina laabi bo rammita kuje ɗe fofata ko bo wolwa ha wolwita min seydi e radio tv téléphone annabijo min seydi e radio tv téléphone annabijo ilmuji ɗi gaybu ma limtatake rasulallah to a hitini laatiya hayɗiniɗo rasulallah ko gasi a hiti fu hakkan tabiti rasulallah ko lutino non bona ɗum hadise annabijo ko lutino non bona ɗum hadise annabijo yo wigo a anda ko jango sawi ɗum majjere dogiɗo e majjere nde bo titoyi halkere daga Allah e andal wala ba maɗa do gasnere min gettoyi Allah min laati lesma annabijo min gettoyi Allah min laati lesma annabijo akiraɓe yo taskiten taden taskanen lahira tangoyten cafijen duniya ta ɗum sukrora pamari alamaji yotti mawɗi tan luttora dole fa taskiten ta to ngeben annabijo dole fa taskiten ta to ngeben annabijo Allah yo ɗum no salatu doma annabijo ɓerɗe amin bo hebbinɗe yiide
dende khatimijo fitinaji e ɓillaji hisnu min gam harisunjo aljanna bo hokku min barka mako annabijo Muhammadu